Bismillahi hande yauta do gisa Nabi Sulaiman yauta no gisa mako on har ko Israiliyatu jetude yauta gisa mako har ko ayi Qur'ande kumbo da Nabi Sulaiman Annabi Sulaiman ko mo Allah wi warisa Dawud Sulaiman wonde Annabi Sulaiman roni bemmo Annabi Dawud e andi Annabi Dawud ko neddo mo Allah okuno laamu okikade annabako jonno biddo makko ngadi woni lando laami hore leendi fof dum ko hombo dum ko Sulaiman ko yawten fim Annabi Sulaiman piji ko Allah wadani mo konkor leddo e wata yawde dum fof Allah eltanno mo kulle den fof taw wonana e kala halaji den halaji kulle den fof chonu kulle den fof kala ko de halta Annabi Sulaiman nan o Allah gadi eltani mo tata jinnaaji din haridi gollanaimo Allah eltani mo hendu hendu do en andan way wondara ko mig no way wondara ko avion en anda Allah yotifi mo indi ko hendu on vami okay wana fuddo den Allah dali wa sakharna lahu riha tajri bi amrihi rukhaan haythu asab Allah yimen eltani mo hendu dum on abirandu no falira e yamirore makko ndu yarata nokko kala ko fala hendu ndu nabay go Allah wi kadi والشياطين كل بناء وغواص ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك الله قد من التاني مو جناجي دين تاواتا ياهنو دي موتا كو مايو دي يالتنا كانيا دي أدنى النبي سليمان والشياطين كل بناء تاتا قد تايد ما هينو چودي جناجي دي قلنين النبي سليمان النبي سليمان يوتي كو إسرائيليات واندي هارس بهادي أساري be fala mabbe fukkiti nokkugol be ari han e nokku jinnaaji din kon di wadata di darnay di mo'ina sare dum e yawde fifip hara di wadi dum darna tinna be hoda don si weti kadi dum no fop muta heja tay jinnaaji din di mahay dum do qur'anu sedinin do mahay no cuudi jinnaaji din di gollanay no mo di remay piji dum fop Allah eltani mo kadi hondum kulle den ko suratu namli wona sendari ya yuhannam ludkhulu wa qalat namlatun ya yuhannam ludkhulu masakinakum la yahtimannakum sulaymanu junuduhum la yashurun fatabassama dahika min qawliha qala rabbi awsini hanko ayon hatti yande gore annabi sulaymanu mo yalti de kunu makko be ari han e nokkure bay kordol lingel hayni kebe inni kordol di yallu tudi kordol ma wonde ko kumu jonjo no wonde ko sinsilawi kordol ngi nene kordol li nando kordol ngi nate ko cuudi mo oto Sulaimana yaabo bay Sulaiman nani dum Annabi Sulaimana mosi fata basama dahika min qawliha o mosi jalorgol jalora mosa sabu kongol hono kordol ngi o tori no Allah dileto yitti Allah kondo holli wonde ko giggongol dum andi mo yidima ma pantom calcule kumu jonjo no inna nate ko cuudi mo fiyoto Sulaimana yaabo dare giggongo fiyoto aru o sonja on haraw anda nati ko cuudi mo do andi kadi wona sondu no Allah no eltan no mo sondu hudhud tay ndu do waddane mo information andi nyande goro hattino sondu no enni mali la aral hudhud o fodi enni he asi hudhud arali la azbahannahu aw li yatiyani bi sultan wonde si hudhud aral mi hattike hudhud si smidal hudud ha mi yindi mi hirsendo o foddi ndo hirsendo ma dum do addana lan ko fi hodum wonde ndu soodi de do balde mi yandu fi ondum hattani hudhud ji addono mo information wonde lam gon exist dum ko lando saba Annabi Sulaiman Allah eltanno mo piji dum fop Allah kadi wadani mo kadi bengu makko hari ko lando buccen non seeda lanen gison tango nangi o lando saba ko debbo o beni dum ko yemen o lamino de saron saba ko yeme won okay de andi Annabi Sulaiman harno sikka ko lam makko ngunto exist empire makko empire adno kon tan wodno ton jaka royaume hunto sokum existu ko ayi don ha on debbo non hari ko labado mo yanon wo beni debbo on ko feccere jinna yir ko feccere ne beni ko dengo ko dum on wadi lebi
don har mo mari pouvoir jano bayno yedo ha annabi sulaiman andi fi makko annabi sulaiman yami mo wonti bengu makko wona de ngandi e gandal ko do gandal jinna e gandal yimbe comparata ta gandal neddo no wuri gandal jinna wingil an e annabi sulaiman mo bindiri batula makko fop woni ene ayyukum yatini bi arshiha wonde ko mba dantalan e honno jullere makko de ado be arde hara ko be julbe ado be arde be silma annabi sulaiman no ko sare mum himo landade batula makko kombo ya daddu jullere lando on ko sare to jullere renon ko sare to adana lando jimbe yinna fo karam ko ji fop no jodi karam goru nun ko jinnaaji inne he ni lawama adande dum ado ay made ko jodi da dum karam ko jong neddo ko be niodo hari Allah himo anduno ismullah al azam inde Allah maunde den tata sa torori di Allah Allah jabina direct war mo anduno wotere ko be neer mo andi de toro yalla den non woni annabi sulaiman mi la way addude juller ndiar takuma do der hinja maja umbu gite den ton wadu wolni hare juller ni hewti be annabi sulaiman yid no ngaldo yetti Allah annabi sulaiman ko fatino e madallahum ala mauti illa dabbatul ardi taqulu min sata nyande gore o dari ko pali makko jinnaaji den hino gollude o faati himo tuggi don o faati kon dum andini wonde o faati ke ko gangu wil ari nyaami tuggorru makko dum ko baaw tuggorru ndu yani jinnaaji den andi o faati ke di suudi kandiga ko do marro ko mewta fi annabi sulaiman no duudi ona muccetum seeda salminama.